Ceerno Adama Diaga, capitaine ASC Nianga, membre d'organisation tournoi ASC Médine et Nianga. Bon, initiative ummi koye mawɓe parce que ASC Nianga ASC Médine ko leegal gotal mais qui comporte deux ASC. Parce que sa ƴeewi yimɓe jaadata yimɓe mbaddata fof ko ɗum ɗon noon foti ko renede tawine rene noon koye oɗo tournoi kadi ina jeeya hen yimɓe sukaɓe gandine leegal ngal ko gotal sukaɓe gandine ko fijirde tan renndide yimɓe woni football ɗum tawi ko oɗo tournoi waɗa organisé ɗo to baɗɗo jawtude Médine Nianga waɗi organisé tournoi waɗi invité Nianga comme invité d'honneur Médine Nianga waɗi organisé tournoi waɗi Nianga invité d'honneur ɓe gaari tournoi waɗi goɗɗo nak wona Nianga waɗi initiative wadde organisé tournoi minen Médine Nianga men nen ɓe mbaɗa tournoi amicalement ɗum waɗi oɗo tournoi waɗede alhamdoulillahi rabbil alamin par ce que tournoi o ko feera yiyeede yaaɗo waɗi communion waɗi nanodiral waɗi pamodiral organisation yimɓe garata ko law Demba Kane ardi yimɓe fof gara ndewa hen liggo jouraji kadi dokkiri un bon exemple kala total équipe responsable équipe arata ko law tottiri un bon exemple ɗum tawi tournoi hay probléme goto ala hen min jetti hen Allah no fewi. Monsieur Yok ɓurɗo andirede Samba Coumba koye leegal Nianga Diamy aussi ko membre organisation communauté waɓɓe organisé tournoi de l'amitié Nianga e Madina Nianga. Bon initiative o ummi koye mouvement Nofitano wi situation ngaji kewɗi wadde par rapport e supporteur uji yimɓe gandino Nianga e Madina Nianga hay goto wawa ɗum sernude ko ASC ji rek ceeri mais Nianga e Madina Nianga yimɓe foof ko kañumen jiidi par ce que avant nde no wiyatno tan ko Nianga kono donc so wiyama Nianga e Madina Nianga tan ko football rek serdiɓe mais wona haydara donc ɗum addi initiative ɗo min mbaɗa tournoi de l'amitié so football Nianga e Madina Nianga sewri an mbawi juude wuulo weela taw ala haare ala duko so yimɓe garti ga ganda kañumen jiidi yummo jiidi baba inchallah feet pago amin jiiɗi wattude organisé tournoi goɗɗo kadi baɗni eyyi par ce que ɗum ɗo kadi ene moƴƴi hen ni jour aji jogo compétition taw so Nofitano ari taw mbaɗi pré quoi.
salmini mon mi salmini ngatamare FM e Dane Mayo TV mi salmini mon Abou Ndiaye et Samba Thiam et mbeɗa waɗa mon remercier aussi e présence mon e final tournoi de l'amitié mo ASC Nianga e ASC Médine mbaɗi organisé fête Noël o e ene wayno guila fuɗɗi min puɗɗirima bisimillahi rahmani rahim min gayniri ɗum alhamdoulillahi rabbil alamina hannde amin jour final o waɗi opposé ko deux ASC mo bis ardi e goɗɗo mo Lama Bari ardi ene wayno miijo ngo ummi koye jour aji kamɓe koye mabɓe mbi à chaque fois so fête Noël waɗi yimɓeɓe ene carodira wadde c'est une occasion yimɓeɓe ndenda miijoji mbaɗa organiser quelque chose e ASC ƴiddi ko ɗum addi miijo ngo ha tournoi o waɗa kadi yimɓe fof jaaɗi hen dirigeant ji ASC ji fof leɗɗe ɗiɗɗe fof hay mawɓe wonɓe nder galleji ɓe beltima hen par ce que ko ɗum rendinta sukaɓeɓe football foti ko rendinde yimɓe fotani ɗumen sernude ko ɗum woni sababu tournoi o comme inde nde no wi ni tournoi de l'amitié woni yimɓeɓe mbawa jokkodiral ngal kadi ɓeydo hakkude leeɗe ɗiɗi ɗe minen kam ko ɗum noon no objectif o ene wayno min mbaɗi atteindre largement l' objectif. donc ko waɗi fof ko yettude Allah nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yettude sukaɓe ɓe organisé oɗo tournoi wiyete tournoi de l'amitié yettude vraiment carrément ASC Nianga l'ASC maire par ce que initiative o ummini koto ASC Nianga ɓe gari ɓe kala ɗum ASC Médine e dow inde Aliou Sall konngol président ASC Médine Aliou Sall mo wetti hen no fewi peut être empêchement haɗi wadde kanko fonno jogade konngol noddumo joɗɗo e kam tottamo konngol no haalen ko yettude ASC Nianga no woruno yettude sukaɓe oɗo initiative saabu ɗum ɗo kono musidɗam monsieur Niane wiiri ni bon ko wallude yimɓe ko sport rendinto foti ko rendinde fotani seedude hay saaha goto mi sikku oɗo ko initiative mum mbaɗi vraiment c'est à saluer c'est aussi ñagade yimɓe kadi aussi hitande foof nde oɗo tournoi waɗata waɗe pérennisé hakkude leeɗe ɗe pour vraiment holɗi yimɓe yiiɗi yimmo e baba hande guila hanki hande arani donc wadde ko weltade e sukaɓeɓe e ñaganaɓe Allah moƴƴere en battinimo wuuri onon e yettude moon noon arɓe tawtirede ɗum ɗo quoi Allah jarama on jarama. Assalamu aleykum Ngatamar TV ko Birom Diack capitaine ASC Nianga quoi. ASC Nianga ASC Médine ko fof ko gotum quoi kamɓe dendirɗo o mbaɗi ɗo tournoi alhamdulillah tournoi o rewi lawol guila début ha final o waɗi réussir quoi ASC Nianga e ASC Médine ko ASC goto eyyi mo tawɗo ko so nefetan ari rek goto ko yahata leegal mum mais so rendina ko ASC goto woni ɗo quoi ɗum tawi objectif atteint quoi objectif o waɗi atteindre quoi par ce que ɗum ɗo ron min jiɗno hen hande joueur hen mboɗa hen joueur foof waɗi hen junggo mum joueur jouyi hen mo wona joueur ancien joueur fof jouyi hen en jiidi hande grand ji ɗiɗo hande en goto gonde sukaɓe vraiment ko weltare rek e amin mbi ka tournoi o yo continue quoi parce que tournoi baɗni forani hadde lawol gotol quoi. Président de la zone de Dioum omo arde kanko ne délégation makko hono Siré Mamadou Sy nan ɗo le président Seydou Seck nan ɗo Julo Ndongo nan ɗo Oumar Collé nan ɗo coach Seydou Mbodj nan ɗo e heddiɓe Baba Mbodj en mo limti kala juuma vraiment première édition o weeli guila min puɗɗi ha joni ala haare ala dugo objectif o ko vraiment ko pour wadde consolider les liens de fraternité et de parenté hakkude Nianga e Madine Nianga nden noon c'est un seul village mais un seul village deux ASC donc ko jiiɗiɓe yumma e baba minen jiiɗi foof amen soko jamlu minen jiiɗi foof ko première édition woni ɗo édition 2024 mi yetti Allah e nulaɗo muɗum mi yetti jinnabam mi yetti ceerno Mawlana Ibrahima Niass hande ko weltare woni holɗum goto zone wona e leegal siftorma mi sikku ngal ɗon leegal ala ko heddonima wona dañal taki aɓe mbaɗaɓe parrain sinno ko dañal ailleurs ɓe ƴowoyto wo mais wona ɗo mais mataw ko aɓe gandi komi ɓinguel mabɓe aɓe gandi mbeɗa yiiɗi sport aɓe gandi mbeɗem caggal leegal ngal ɗum ɗon taki mataw ɓe mbaɗimi parrain hay somi ala mi salotako hay somi ala haydara mami arɗo mi daroɗo mi haalde e Nianga e Madina Nianga hande oɗo tournoi ene weeli ene waɗi sens par ce que rendini ko leeɗe ɗiɗi leeɗe ɗe meeɗa sertude par ce que Nianga e Madina ko leegal gotal ko minen pijat hanki jamma fedde amen minen min kiiri ko Madina Nianga ha 2 heures du matin galle seega en
donc firti leɗe ɗe ko goote ko heddi mbeɗa yetta arɓe ɓeɗo président Ousmane Vilane mbeɗa yetta président ASC Ñanga Saydou Seck mbeɗa yetta Siré Sy ɓe nawra jetto heddiɓe fof leegal Ñanga nak mi wawaɓe yobde kadi mi ala ko ɓuuri ɓe kadi min leegal ngal mi yingal kadi enen jeunesse o jinmi ko yen battidir haqqillaji ganden wona Ñanga wona Médine ganden jeunesse hande ken fotɓe darade mawɓe ɓe duusi men mawɓe ɓe kolli men lawol mawɓe ɓe mbaɗi kala ko fonno waɗede mi sikku hande kala zone dariɗo ɗo wawa wadde ɗo ko mawɓe mbaɗani kala coupe addama ɗo ko mawɓe ɓe gaddi ɗum mais kadi duuso ene moƴƴi kono so ɓooyi kadi duuso kadi ma on ɗo haaɗi mawɓe ɓe ma on ɗo tolni mawɓe ɓe ma on ɗo ɓe tolni hay soɓe jiiɗi ɓerɗe mabɓe nan ɗon hanti ɓe mbawata tamaɓe hokkaraɓe wawde men wondude men mais ittata men ndew caggal mabɓe ɓe duusa men ittata men ndew caggal mabɓe disnoɗen ɓe mbaɗen feere dontoɗen leeɗe ɗe ƴetten ɗum ganden hanti ko enen jeunesse o yonti leeɗe ɗe ko enen woni Ñanga woni Médine jeunesse o yo yaa jeunesse o yo daro ƴetta leeɗe ɗe jagga ɗum e juuɗe mumen mawɓe ɓe gari hen haa ɗo mbawno ɗo haadde tinnoɗen en mbawa dañde ko ɓuuri leeɗe men min de Ñanga e Madina fote yam worti ko yawti hay ɗum ni ko noon yarata balway noon mais ko arata ko heddi ko e yam Ñanga ɗo tolni ɗo e yam ko ɗon Madina tolne e yam leeɗe ɗiɗɗe fof pote yam kadi kala zone ñanganajo hande mbeɗa jaggi kadi ko on philosophie jogui kala zone Médine ko on jogui par ce que enen jiidi yummu enen jiidi baaba mbeɗa ñaagui kala nde Ñanga ƴettani yo Madina ƴettu kala nde Madina ƴettani yo taw ko Ñanga ƴetti par ce que fof kay nder men artata wadde noon mbeɗa ñaago ha joni onon jeunesse o yon mbattu haqqille e koye mon mbatton haqqille e ASC ji ɗiɗo ɗiɗi ASC Ñanga e ASC Médine en ngala ko wona kamɓe so goore mabɓe ummima so Médine ummima Ñanga fo yo yaltu duusaɓe ko ɗum woni ko yooɗi ko ɗum woni ko nawata men yeeso Ñanga so ummima Médine yalta duusa ɗum woni ko yooɗi ɗum woni ko nawata men yeeso ceeral wawa men nawde hay nokku sen ndendi en mbaɗi doole men e peeje men e jawdi men ala daɗowo men e nder wuuro ngo kala nde Médine ƴettani ma Ñanga ƴettu min de ko ɗum woni min miijam ko ɗum woni intention yam kadi kay ɗum jahanmi kala jiɗɗo kadi walludemi e ko jinmi ko yo wallam e Ñanga e Madina no woniri leegal gotal kala kene serne Ñanga e Madina min mi yiɗa kala kene serne Ñanga e Madina mi yiɗani aɗa ɓatto yidde walludemi mi yaafima wonɗo faya sen jettima ɗon men kaltiɗe leeɗe ɗe mais men kaltiɗe leegal ngal ganden wonko jiɗɗen neɗɗo fof noon wonko yiɗi wona question wonno ɓeɗo ala ko mbaɗi ɓe mbaɗi par ce que kene wona duuɓi 15 amen ndewi caggal mabɓe mi woni 2 fois vice président ASC Ñanga mbeɗa rewi caggal Saydou Seck wadde min goni hen amen gandi ko woni nder amen gandi darde mabɓe amen gandi tampere mabɓe nde mbaɗi nde e ASC o amen mbiya onon ñanganaɓe poɓɓone Saydou Seck gandon ko waɗi ko e leegal ngal weeɓani so coupe régional naatiɗo kadi ko kanko so coupe départemental naatiɗo 2 fois ko Saydou Seck zonal haalaka wadde oɗo Ñanga ala ko wona ruttudemo teddungal kanko kala ko fonno waɗande Ñanga o waɗini Ñanga ko Ñanga woni foti ruttudemo teddungal amen ñaago yo Allah junnu balde ma amen ñaago yo duusuma ɓooy kadi paama kadi amen caggal ma kala ka yaadani min gonata kala komin ƴetti sa yiiɗa min pawata e leydi par ce que ha hande amen caggal ma amen caggal Allah e nelaɗo muɗum amen caggal ma min desdima koye amen vive Ñanga vive Médina on jarama Allah jarama mi weltima